Juulee mo wuuri. Juul mo wuuri e aada meɗen enen Fulɓe, koko woowi wiyeede hitaande kala ko famɗi kala laabi tati. Eɗen keewi haalde ɗum e lewru koorka, eɗen keewi wiyde noon e lewru taaske, kono kadi eɗen mbiya noon e haaraan. Ittata noon sahaa e sahaa kala ene arte men mbiyen noon. Ɗum fof e waade noon, ittata ko e lewru koorka ngonnoɗen, en njalti e lewru koorka ngu, Allah waɗi eɗen mbiyondira juul mo wuuri. Juul mo wuuri ko duwaaw mo ngannduɗaa neɗɗo kala ene duwanoo ɗum banndum, mbele tawtore o sahaa mo wuuri. O sahaa noon wonaa sahaa ñabbuuli, o sahaa wonaa sahaa baasal, o sahaa wonaa sahaa kiiɗal, o sahaa wonaa sahaa faaɗeende, kono sahaa yaajeende, sahaa udditaare, sahaa ɓamtaare. Ɗum noon, banndiraaɓe, musidɗo mon Alassane Touré wi on, juulee mo wuuri.